Eh, jam Allah hire mon hetto gandu fama e en calmini ardiɓe duɗal ngal hono ceerno men ceerno Bassirou Ahmad Tidiane Seydi Ba ɓurɗo andire saggitorɗo Fulɓe. Machallah, wallahi ko saggitorɗo Fulɓe no fewi ne kay. Yo Allah ɓeydu gandal kadi jurna gurdam, saabu ɗum gurdam makko nafoore mere mere. En calmini kadi hono kaw men Alassane Kalidou Seydi Ba, machallah, salminama no fewi. E mawɗo duɗal ngal hono mawɗo min dono Sampaté, salminama no fewi. E dendagal e Koda Ba, e dendagal wonɓe ɗo henne e duɗal he. En calmini kadi hono jeeɗo sababu nardumin e ngal ɗo dingal Ba dingal hono dinɗi men Bamba Sadou Bou. On calminama kadi on ñagama yafuya kadi to banggue wayrugol ngol nde wonno wiyete ko jeeyaɗo jeeya ko rondi nanggude tan no fewi no fewi. Musidɗo mon Hammady Dia, Tidiani Diallo ina addi ɗo namdal, kono noon tabarikallah Bassirou Ahmad Tidiane ari hen no hannirta ni hen ko ɓeydam hen ko heewani andi ndi gurɗen woni ɗagre gaawe koko murliɗi ete koko yirloto, koko yirloto e corto woni axe axe de rotation o ummi ko rewo fayi wargo walla wargo fayi rewo. E ɗum noon tawde koko murliɗi firti ko ko woni hedde hakkuntode équateur ko ɓurata woɗɗitade axe o, on ɓurata woɗɗitade axe o. Tawde ko ɓurata woɗɗitade axe o kadi leydi ndi ina jogui jawedi no yirlorto no jogui 24 heure foof timminta yiilo banggo walla yirlogol e hoore mum. Ɗum noon gonɗo équateur kañum ɓuuri woɗɗude axe de rotation, c'est normal ko mbiyata ɗum ɓuura ɓuura heewde, won jaawedi mum ɓuura heewde. On ɗon gonɗo hedde hedde pôle nord walla pôle sud woni soɓɓundu rewo walla soɓɓundu worgo, so woni toon vitesse mum alano wayi presque kanko so ƴeewi asmane o, asmane o wonta ko yirlade e dow makko o way kono gonɗo e nokku goto ni, gonɗo nokku goto ni hen. So ɗon teskini saaha joni ceeɗu so tawi nangue yeehi hankkadi ha hetti banggue tumbude banggue rewo wadde yi hankkadi ha ceɓɓet ndiɗol ceɓɓet banggue rewo tropique de cancer yi ha toon to lobbudo worgo to rewo to toon nangue ina yiyo toon lebbi jeegom, lebbi jeegom ina yiyo toon firti ko koko wirniti complètement. Ɗum noon leydi ndi dow ɗagre gaawe vitesse mo gonɗa vitesse de rotation gonɗa o ɗum o fawi tan koye position ma e dow leydi he, dow leydi he aɗa ɓeydo abbade worgo walla aɗa ɓeydo abbade rewo tan vitesse o ina usto nde wonno a ɓeydoto ɓadade axe o. Way tan kono ñorgo ni, ñorgo so tawi joni a yirli ɗum aɗa yirla ñorgo ngo henne ko seɓɓiti ko henne ɓurata jawidi mum ɓurata eko ɓadi hakkude ñorgo to henne nde wonno ko vitesse de rotation wiyete hen ɗum ɗon wona déplacement, sinno ko déplacement kanji foof tan jaadano lawol gotu aɗa wawi ɗum nandinde e oto, aɗa wawi nandinde ɗum e oto goto gonɗo yeeso gonɗo caggal foof poti vitesse gam c' est tout à fait normal. Kono noon ko hunde murlere kam so tawi kañum yiiloto e banggue mum ko ɓuuri woɗɗude axe de rotation on foof ɓurata ɓurata dolnude to banggue jawidi. Ɗum noon ko ɗum ɗo tan jinnomi haalande mon seeɗa musidɗo mon Hammady Dia. Ko ɓuri hen hewde ni tabaraka machallah Bassirou Ahmad Tidiane haari hen no hannirta o, salminama no fewi. En calmini kadi dendagal wonɓe ɗo henne ɓe, on jarama. Eyyi musidɗo tedduɗo elle ko Amadou Boubou, salminama no fewi. Eyyi rotation kam ko c' est pareil foof foti rotation ko même heure o 24 heures tan ɗum woni durée o.
ɗum mbaɗa wonde e dow ɗum ɗo hee fof, e dow ɗaŋre hee fof, ɗaŋre ngaawi. No yirlorto ni ko noon tan yirlorto. Jooni noon to baŋnge noon graphe, mbiɗa faami naamndal maa ngal, yiɗɗa naamndade ngal. To baŋnge wonaa gravité o ni kam ina seerti, woni position ngaaji ne seerti. Kono noon to baŋnge rotation, vitesse d' échappement, so tawi ɗo jooni aan aɗa jogii fusée njiɗɗaa ko iwde e leydi hee aɗa fay weeyo. So tawii kay a miyiima, a wiyaama wonde aɗa ɓeydoo abbaade équateur tan, woni peccol leydi walla hakkunde leydi, toon ina ɓeydoo vitesse, ina ɓeydoo yaawde, woni vitesse on njaaweendi fof e ŋaaji gonɗi toon ɗi, ko waawi wonde toon fof njaaweendi mum e njaaweendi ko woni hedde point ŋaaji keddiiɗi ɗi henna, wonataa gootum. Aɗa ɓeydoo abbaade équateur tan, aɗa ɓeydoo toowde, aɗa ɓeydoo wuɗɗitaade axe de rotation, woni coortol ngol, ina ɓeydoo yaawde. Ɗum noon so tawii jooni aan a yiɗii yaltude ummaade e leydi hee, so a yiɗii ummaade e ngaawe, aɗa fay weeyo. Ɓurata saɓorde ko ngabbitɗaa équateur. So a bitima équateur, non seulement maa heɓa vitesse fusée o, sabuni ala sabu fusée o jogo vitesse mo ngannduɗaa hoore maa ɓuccitaade pooɗal walla fooɗngo ɗaŋre ndee, ala sabu jogo njaaweendi waawa ɓuccitaade fooɗngo ɗaŋre ndee. Kadi yanti heen kadi vitesse woni njaaweendi rotation de la terre autour d' elle même, njaaweendi jirlugol ɗaŋre ngaawe e hoore mum. Aɗa anndi no way way tan kono ƴettaa haare maa mbaɗaa e lottundu ngonaa e yirlude. Lottundu maa ɓuri juutde fof haare nde ɓurata woɗɗude, sabu ɗum so a waɗii lottungel daɓɓel tan a waɗii heen kaaƴe, a waɗii heen haare maa a yirlii yirlii ko ɗa waɗata pappa. Kono so tawii lottundu o juutii tigi rigi a waawi ɗum yirlude no feewi no feewi, so a ɗaccitii tan heewyaade koto koɗɗi. Ɗum noon fusée jawɗi ɗi mbay kono lottaa ɗi ni, so ɗum waɗi kamɓe koye maɓɓe gila e NASA haa e ESA haa e ɓeeɗoo en space x ɓeeɗo fof ngabbato ko équateur, sono mbaɗa lancement woni ɗum ɗoji maɓɓe, woni fusée ji maɓɓe faade espace. Ɗum noon a salminaa on fewi a yettaa jam, so ɗum woni Hammady Dia.